dan yanke ku kaɓotoɗo basal yonti ɓiɓɓe leydam ngummoɗen e jonde e tinno ar janggu mbawa jango e jam laamu donta tinno ar tampudaña. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Mbada kamar arseli. Alhamdulillah. Yeter Allah. Jam tan ni. Woro jerne on dukulti. Sa. Madangule. Modum. Ci acula mi joro do mi sellam jor nan anon joy bandu ko buri jam. Tan ni. Yeter Allah. Modum alhamdulillah. Mi ga joni boy do ko me waji hay dara ala ko jami. Ala hay. Mi yeta mi nanata. Jerde ala foto mi hirlaki. Neɗɗo ma alnaani ko waɗi. Mala madanda kanko no wayni ko no wayni ko non way. An honde to gollata joni. Marché da ala photo mi yara e marché pala suuji Umar liento ala pop kay ko mi gollan mi siri pade wadi fof wadda fuddimo gal joni nayi mama to gol to geejo geejo no andi jam kanko haalani mi sa gardo so yaade geejo no yaha ene wayno ton wayno kawla dum do wade to gedde ko dande ko ton tan mata anda wodo ko gañam on geejo sone dañe sone wase fof ko ton ko nawani wodo to geejo eh on nawani o ko gañam non ton sada ndara permis gañam ndar kam ay ndaw ari mayno mo jogi kalis ne bimmi arande woni wi gam de minen Sénégal ko ni way te kanko mo jogi do mi anda na to woni wat fere balla kam sa dum kanko hasidam o jogran nawde kam do gato yidami wonani da andi a jaram no ana jaram so wona dum to na joni hebata min kam mi andi andana walla gamen walla dum ala jeel. Assalamu alaikum. Ha patron ngaji Mouride patron ngaji Kaolack no mbaɗon onon celi kay wasala Mouride alhamdulillah ko ɗum woni min ala fof ko calminta mi an hay wetani min ari mi udditi place am mi ari mbiɗa hofno kay jabuɗa kam kay aw tan place ma wona place ma woni kam min gila itta kam Mali gonɗa wiide de jawdi ala ka ni ala fof ko haalani woni probléme ma mino kay sago ma tan min gaji metto ala oro muñam haalnam ɗo mettam de par ce que an sago ma ala min gomi hettane jibde ɓakke ɗum woni haajuma an ko addi kaɗo taw an ko addi kaɗo neɗɗo ma gila ari joni foti bal lebbi kay wona bal alani daño mona dañane wasa fof koma yahto gecce ɗo kadi gonga bo kadi hakkillam diw tan hawri e film o an ka gaño gondaɗo tan ɗum woni cikkuma aɓe joni mi jaɓi joni mi jaɓi e ko kalɗa woni woɗi ɗo kay kala mone dañane wasa koto gecce ma yaa toon kay waɗa ko watte toon jalani kala haalade kam oɗo haalde kam jalani joni accu ha janggo hay hande joni gudditmi janggo wiyata ala joni gudditmi taw mi suwa yeyi taw mi suwa waɗe accal ko mbaɗa fewnude fof jeeyi joni tan saɗa jaha jeen sen jahani kadi gacca min ko jiɗa ko komi daño tan gadi ko ha ala meɗiɗen ma dañal wallahi joni jeen saɗa yiɗani kam bisimilla jeyi wona police ɓe ngala toon ala hay goto ala natirte eyyi ɗo natirte ala o dijino bidon ha addu bidon eyyi ɗo natirte ardo wona ɓe mbiya mayo nawa koɗo nawata koɗo ngoɗo nawata koɗo ngoɗo koɗo sene dañene wasa fof ko ɗo arata eyyi ardo mi nata nder nat ɗo eyyi ɗo jinne waɗa samti jinne eyyi joni wakliti jooɗe bidon jooɗo bidon eyyi ni Umar le fone garde ko ni banno ndeysan e fof ha eyyi reno wona sa huli tan joni a ɓaman calliguɗa mi salligo eyyi a woɓan hen goɓe tati to a woɓan hen goɓe tati calliguɗa goɓe tati eyyi goɓe tati ala
wona salli wona no salligi sara juule salli gorte an wari ga kanga oɗo salli gortaki no salligi juluni ala oɗo salligi mum bangi a faami hoccu ndiyam ɗam eyyi joni wona waɗi noon lot hakkille ma oɗo gade wona yeeso go fode ko gammata won gandi hakkille ma oɗo eyyi oɗo eyyi yoni ɓam oɗo waɗe o kaka oru itti kufuno wona kam miɗa dañi a dañi kalisa yo itti kufuno wat toɓɓiɗe waɗe mbaɗa hakkude hoore ni nani eyyi waɗe toɓɓi nduɗo no foti seeɗa oru ni eyyi joni joni a gasi eyyi joni a noddi nan ha joni a noddi nan mi noddi hono no juulo ni eyyi ni mbiyata Kaolack mi ari jaɓɓore ɗe kam jam dañal e daɗal e kisal a luukan ɗum dole joni noon saɗa luuka ɗum mi dirtan sere ma gati mimi waɗi gasi wona min watta ko an waɗata eyyi an luukata kuccita ko funnague eyyi a haalan gueɗe kewde wona miɗa dañi kam waɗa fundam de ha heewa wonɓe ɗo ɓe fof ko noon dañi ala ɗum ko ɗum addi kam eyyi joni so accanam yalta somi yalti kuccita funnague ɗo daroɗa ala caɗele eyyi joni kay yaltu eyyi wadde nda naw ɗon bidon o kay addu eyyi mbiɗa no mbiyami a wiyan Kaolack Kaolack mi ari mbiyatami ko bojji so mbiyatami ko bojji so jeyami ko Mali guetema eyyi jaɓɓoroɗa kam saabu Allah e nelaɗo muɗum jaɓɓorɗa kam saabu Allah e nelaɗo mum ala ko jimmi so wona dañal e daɗal dañal e dalal mi hoota e jaam eyyi mi wayi hono no Oumar Camara en ni eyyi hono Oumar Len ni ha heew eɓon kalsa Kaolack jaɓɓoromi jaam e cellal eyyi mi ari dartumi ko dañje mino bojji so sujji seeɗa jeyami ko guetema ha sujji seeɗa eyyi Kaolack eyyi a ali jamma eyyi Kaolack nani eyyi joni kay ha aɗa wawi yaltude gasi nangu jungam go aɗa wawi yaltude nangu jungam go jam goɗo yiiɗa koɗo jam wiiɗa koɗo o fooɗi kam jinni debbo o fooɗi kam tan seeɗa o waɗi jinni debbo eyyi on waɗi mami watta nani min kay mi anda fof ɗum noon wayni kono noon ndiyam ɗam ne weeli eyyi miɗa andi yiya maali mum seeɗa ni gasi wallahi kono an ka haasir noon ala mona fuɗɗima miɗa alama moyde ɓandame a fuɗɗima mi fuɗɗima ejji ɗum voilà joni ka andi mana gañama ala ka gaño kay kadi ɗo so wona no gaari ɓokki aɗa haal tan kecce aɗa ɗum anon salamu aleykum Waalaikum salam. basala jam mate gonɗa koye ligguid mbaɗa basala rañalede mantene alhamdulillah Am garti. moƴƴi min gatti Anda. min gatti Anda woni neɗɗo ma. Anda yo. kono mi woni komi neɗɗo maani o sulmi waɗam ha boni rewi hande o hay wufɗeɗe mo hay yerɗe mo heedi wona wi yiɗi ko dañal Yiɗo dañal. Andu ko ɗo woni Kaolack. awa hande Kaolack. ɗam ko toɓɓite noppi ɗam ga o wufɗi kelle hakkillaji ɗi o sujji mbimami ɗo sujjata ɗo ɗiɓi marɓe aɗa maayo ko ni jaggi Waɗe hoore kay. seeɗa o addana men kadi Waɗe hoore. waɗi o toɓɓita ko ɗo